Kassory, docteur Kassory Fofana, ɓe inni wondema définitivement o sokama duuɓi 5. Ɓe inni définitivement kala ko o jogino jattama. Ɗum ɗo noon ko ɓuri noon yurmude kon. C'est-à-dire ko wonɓe waɗude ɓuri ko Kassory Fofana en waɗuno kon, ko ɓen woni e waɗde ɗi jugement ji ɗo. Ƴettuɓe Dadis Camara naɓi sokoyi, ko ɓen kadi woni e waɗude ɓuri ko Dadis Camara wanno kon. Ko ɗum ɓuri yurmirde quoi. Mais min mi annda ko honɗum naati e Guinée jon quoi. Mi annda ko virus hombo naati leydi la Guinée. Ndaare hay boofoɓe handicapé ɓe, ko ye waɗi mouvement wowi ɓe sutende Doumbouya. On anndi no woodi virus naatɗo la Guinée. Parce que c'est anormal ko woni e waɗde ko. C'est pas juste, c'est pas normal. Goɗɗo mo koyngal mum belsi, c'est-à-dire goɗɗo mo wata, mo jogaki koyɗe ɗeri timmuɗum, c'est-à-dire juuɗe ma koyɗe ala. An mo anndanɗa hoore ma ni ko a dowaɗo wallede. Ko honno wata waɗirde mouvement de soutien fi wallitagol Doumbouya? Mais ɗum ɗo de, mais ɗum ɗo ko virus hulɓiniɗo naati la Guinée. Mais ɗum ɗo no hersini, no hersinani leydi men ndin. O gouvernement ɗo, ndaare ko ɓe waɗi CRIEF. CRIEF on ko fii honɗum, ko fii jattugol, c'est-à-dire fii nanngugol wo kala ñaamuɗo mbuuɗi la Guinée ɗin. Hannde noon kamɓe ko ɓe woni e ñaamude kon, ko ɓe woni e huutorde mbuuɗi la Guinée ɗin kon, hay gooto waɗaali ɗum haa hannde. C'est incroyable. Hay gooto ɓe waɗaali hay nde wootere, hein? Ɓe waɗaali hay nde wootere CRIEF fii, c'est-à-dire ɓe waɗaali organisation hay gooto fii darnugol, fii aretugol, fii ñaawugol kala warɗo hoore e nder leydi la Guinée. Ɗum waɗaaka. O gouvernement feƴƴuɗo, kala ko ɓe waɗuno kon, kala ko ɓe waruno, hay gooto organisaali fii no ɓe nanngire, fii yo ɓen warnooɓe ɓen nannge. Parce que déjà ko kamɓe tigi wonno warde. Kamɓe jooɗiiɓe e hoore yimɓe ɓen hannde, ko kamɓe tigi wonno herƴude jama on hanki. Mamadi Doumbouya. Ko Mamadi Doumbouya wonno hoore crime ji ko feƴƴi fewndo Alpha Condé kon fof. Mais no hulɓini haa hawni e ndi leydi ko woni feƴƴude ton kon. Ko honno ɓe wawata waɗirde CRIEF fii nanngugol yimɓe fii kaalisi? Mi yeetike on ɗo toujours, mi anndintinay on. Hannde warugol banu Aadama la Guinée ɓuri newaade warugol bareeru la Guinée. No hawni. Jooni anndirton kadi population on fof ko tappa ɗum ko ko'e, ko yimɓe ɗaani ɗum, yimɓe ɓe wona prêt. Min ni on woɓɓe ko, woɓɓe no addande lan critique ji wondema fii miɗo dari, miɗo yeetaade imam Alaaji Mamma Saliou Camara ko woni e waɗde kon hina ko haani. Wo min ko mi communicant jo UFDG, mi duwaka, c'est-à-dire mi duwaka critique de religieux ɓen. He, awa mi haalanay on huunde wootere. Min UFDG jonnalan poste de communication. Min ko min hiɗi Cellou Dalein, ko min woni militant engagé de l'UFDG, ko min faala imposude Cellou Dalein. E kala faala, e kala jogii ɗon position ɗon haray ko menen. Min ko min hatongini e Cellou. Ko min faala, c'est-à-dire min e kala miijorɗo no mi miijorta non. Min gooto jonnalan poste, ko onon maapi e poste ji. Wo ko wata, wo ko mi communicant jo. Haa hannde on yii ko windi, UFDG waɗi kaydiri indi wondema ilo ko communicant jo amen. Mais c'est incroyable, mais le Guinéen n'est pas prêt. On won, c'est-à-dire goɗɗo imamjo halfinaaɗo religieux, c'est-à-dire fii diina kan. On hino jooɗi, hino jiiɓude leydi ndin, himo faala sunnude leydi ndin. Wo naa yo mi critique mo, min miɗo faala yo démocratie instauré la Guinée. Min miɗo combattude fii ɗum, min mon combat, c'est ça. C'est pour le bien-être de tous les Guinéens. Si tawi non jooni yimɓe huɗaaɓe no woodi, ma ɗum yimɓe ɓe alaa barki, ma ɗum yimɓe ɓe anndanɗaa hoore ma ni kamɓe ko laawol bonngol tun ɓe jokki, ko criminel ɓe, ko sanguinaire ɓe, ko ɗuma. Jooni min, je suis obligé de suivre cela. Haray jooni ko ma min mi accita combat an on, mi rallie o ɓen ɗo, min mi wona rebelle jo, ma mi wona criminel jo. Mais je ne suis pas un criminel, je ne suis pas un rebelle. Je suis un militant engagé d'un parti politique démocratique. E Allah giɗo jooman. Lidéré par un leadership de Cellou Dalein Diallo. Mais ɗum no laaɓiri wa ndiyan ɗum paraati. Incroyable, mais vrai. Wo naa yo mi critique religieux ɓen quoi, parce que je suis un communicant de l'UFDG. Mais attention, fewndo kadi mi fuɗɗino critique gol Usu Falima. Ko ni kadi ɓe arirno kadi ko privé an wondema non ɗa duwa wattande hila ɗa en duwa ka ɗum critique de yimɓe iwɓe ko parti men, parce que haray toujours hay ko ma jaɓen, ko ma jaɓen leader jo men on critiqué. Ko ni ɓe wonno lan arirande kadi wo ko ma mi jaɓa leader jo men on critique. Min mi jaɓa leader jo mo mi jokki o mi fii honɗum mi jaɓanta wonɗo wiiɗo no woni ko nder parti an critique mo, fii honɗum mi jaɓanta ɗum? Kala critique ɗo mo wonɗo ko nder parti an mi jaɓatta. Si tawi noon a ala ko nder parti an, sa critique mo, tu as le droit. Mais sa inni ko ma UFDG hiɗa kallitude leader jo, mi je ne suis pas d'accord. Mi yaltitay mi inna je ne suis pas d'accord. Si ɗen hawti nene, ɗen hawti baba, a darike a wi wonde man ni ɗen ko ma yeeɓa ɓeygure nde, mi wonata d'accord. A nani? Donc haray min mi inni militant ɓe no woodi UFDG ɓe wona prêt. Ɓe, c'est-à-dire mi anda si tawi ɓe anda woni. E si ko honno? Mais c'est que kamɓe no ɓe faala yarde non, c'est pas possible. Imam mon ko wone wadde kon fewndo Dadis himo waɗude, fewndo Alpha Condé himo waɗude, fewndo ɗo kadi himo waɗude. Ene o na yo critique o waɗa o acca ko sunnata leydi ndin ko, parce que ko sunnugol leydi ndin ni. Wiigol oya yo no huɗi, no huɗi, no ƴetti kamilure nden huɗori. O wawata yeetagol on ko El Hadj Chérif Dal Telimile wowli kon. Est-ce que El Hadj Chérif Dal Telimile ɗumannike yenni ɗo Mamadi Doumbouya? Est-ce que ɓen ɓe futennike Mamadi Doumbouya? Na ɓe haalan mo tun goonga? Onon on nani imam Mamma Saliou no haalana Mamadi Doumbouya goonga? Donc si on critiquama hina normal. Non, arrêtez quand même. Arrêtez, mes chers compatriotes. Arrêtez, quoi. C'est-à-dire, il faut savoir que hande, imam jon, d'abord, il ne doit même pas rentrer dans la politique. Kanko ko doit no vraiment ko wongol juste. Ɗiya religion ji kadi catholique, la même chose, ɓe fof ɓe wona juste. C'est-à-dire, si tawi hawri yehi han tawi laamu ngu nodditiɓe, ndaare kamɓe ko campagne ɓe woni e waɗande lanɗo on. Lanɗo mo votanaka. Onon innon on wona, on o mérita critique. C'est-à-dire, min hay si i tawno UFDG no jonnuno lan autorisation, hara ɓe jonnuno lan officiellement, yomi critique am, yomi communique am ɓe. Mais attention, mais c'est normal, yo imam jo accitu ko doit jokkude ko ya waɗa campagne, président mo wonɗo illégitime. Onon innon mi wondema on nayo critique. Mais vous n'êtes pas prêt.